Mamadou Ndiaye mi salminima. Mi salmitimama. Suudu mawndu ñawlayndu kaalisi no inne FMI ndu joofini golle mayru e nder ndi leydi Sénégal hankin caggal ngu jillu imminaɓe ndu suudu holli wondema Sénégal hino ñawli milliard ji $7 tawata ko ñamande suuɗinde ñamande hari nde andaka ɗum ko hakkude hitande 2019 e hitande 2024 firtani en ko honɗum woni ñamande suuɗinde. So tawi en kaali pula tan ñawa ko suuɗi kam feññinaka wana firtiran ko mataw yiyaka walla nanaka walla andaka walla ni kadi baɗɗo ɗum o waɗi ɗum tan koye dow belantere muɗum ko ɗum firtata kono noon ɗo joni so tawi ko enen tan kaldata e nder koye meɗen ñamande suuɗinde kam ene wayno konngol ngol e ngol ñawi seeɗa saabu wodande kam liggoroɓe e affaire économie kam ñamande suuɗinde wawa wodde saabu kamɓe haalɓe ɗum ɓe kamɓe suudu ñamɗo kalis ndu woni FMI kamɓe Sénégal eɓe jokkodir guila e 1980 ko waɗi ɗum ni mataw eɓe jokkodirno te kadi ɓe jeehi heɓe jawi ɗum ɓe ƴetti kadi e nder galle mabɓe moɓe jogui to Washington ɗo horeje leydi Amérique ɓe ƴetti ɗon kadi yimɓe mabɓe ɓe jojjini ɗum ɗo ene Sénégal ene jooɗaniɓe ɗo e mano ene pawi yitere ene berti noppi mumen ene keeɗo ene jiiya kala ko waɗate ɗo ene nder leydi ndi ɗum noon firti noon ala ko waɗate ɗo ha ene suuɗoɓe kamɓe min kay to banggue hooram jaggumi so tawi peut-être bon ɓe mbi oɗo kalis foof suuɗanoma e nder rapport uji jaltuɗi ɗi ko kamɓe koye mabɓe aussi soɓe ƴewrinima koye mabɓe maɓe gandu mataw wonko wonno wonde fodde mabɓe ɓe mbaɗani saabu aɗa andi ko wiyete budget ko fewjete ko guila e law way tan kono hirande ni ko jamma ñamete kono koye ñalawma fewjete budget ne ko noon so budget o yeehi ha yonti hankadi ene heblane e ministère de l'économie et des finances kañum ne jogui ene waɗa rapport trimestriel ene haala mbawka leydi ndi e tampere leydi ndi walla holko lofi hen walla holko lofani hen walla holko ɗamina walla holko yakora eɗen gueɗe fof noon soɓe mbaɗi ɗum kayitaji ministére fof kadi adda ballal muɗum walla adda yakar muɗum wiya minne de ko ɗo ɗaminimi kamɓe fof noon kadi soɓe ko goten fof so holliri hujji muɗum ko ɗum ministère de l'économie et des finances tongata wiya noon caggal nde ɓeɗo fof kolliri holko ganniyi wadde ndekere enen leydi meɗen alay saago namdoɗen kene abbo e milliard uji kadia eyyi ɗin milliard uji kadia noon soɓe mbaɗi ɗum pecce ɓe mbiya ndeɗo feccere arata koye douane ndeɗo feccere arata koye fiscalité woni impôt et domaine ndeɗo feccere ummoto koye entreprise uji liggoroɓe ɓe ndeɗo feccere kadi koye ballal leydi caggal leydi walla ndeɗo feccere kadi ummoto koye banque uji gonɗi e nder Sénégal saabu kala ko moftata toon e banggue kalis ko wayno guergal ni saaha foof wonko ɓulnata toon so arti kañumne e l' état du Sénégal ne heeɓa hen hunde ɗum woni koɓe tobbotoɓe mbiya ene aroya so tawi noon nden yonti noon koɓe cabbino yo ar ko arani alay saago kamɓene ɓe ƴewto e nder koye mabɓe ɓe mbiya ahan ko tijjini ɗen ko arani saabu hikka wiyama recette uji ɗi ustima port o natti nanude ko nannanno douane ko heɓanno ko natti ɗum hebde l'impôt et domaine ko wiyanno ene heeɓa ko natti ɗum hebde ko nden noon ɓe mbiyata ahan enen ko jakorniɗen hebde ko en keɓani ɗum ko keɓɗen ko ɗo ɗum tolni alay saago noon wiye joni en dañi ko wiyete déficit koye tubankore ko on déficit noon mataw woni moɓe jaltinani kamɓe guila laamu Macky Sall hay heddiɓe hen joni ɓe jaltinani ɗum ɓe peññina wiye noon ahan ndekere enen bawal meɗen tolnaki e ɗamamuye meɗen ɗum addi noon oɗo déficit mataw ko ɗum ɗo noon fonds monétaire international wiyata koko suuɗi walla koko suuɗa walla ko feññinaka eyyi joni noon ene yaltina ɗum kañumne pour wawa dañde hen araray kadi ene jogo hoore liggey pour wawa artude noon liggoɗo e arɓe joni ɓe joni noon so hawri leydi hollama hindi ñawli ndi wawari yoɓude walla ñamande nde hino tiiɗi ko honɗum ɗum battinta e faggudu mayri alay saago hankkadi wiye ɓeɗo ɓe jastiɗo ɓe gonno ɗo donc hankkadi kamɓe risque ko wiyete risque ko c'est à dire que an aɗa sikki tan oɗo so tawi a ñamli ɗum ene wayno ñamluɗa ko signe ni aɗa minen furankoɓe somin mbi a ñamli signe ala ɗo pawɗa yakar maɗa sowona e signe eyyi ɗum firti noon ko an hoorema an rentoto an ñamlowo janggo e jaam ko an rentoto surtout kadi hande tawde FMI yaltini ngol ɗo konngol hankkadi kala ñamlannoɗo Sénégal e nden walla kala ɗoɓe kewanno yaade eɓe jaaha eɓe ɗaɓinomaɓe ñamde toon hande ɓeɗo mbiyataɓe ko hande risque o ɓeydima e Sénégal donc ko wonanno buɗɗiɗe ene ñamle Sénégal mataw joni ko mbuuɗe feccere wonata hay mbuuɗe feccere ngo kadi ko minen nawata yimɓe amen ne jooɗo toon ko cohluɗon foof eɗen mbadda hamme seeɗa bukari seeɗa min pawa e tabal onen ne pawne tabal ƴeewen peut être bon hono liggortoɗen ɗum ɗon ma sembe Sénégal usto ma martaba Sénégal kadi ma usto seeɗa ko fawtoto hen ko kadi woni peut être hay jomnitare
ndi Sénégal wawata yomnitaare peut être bon société ji liggoroyde nder muɗum ɗi ɗum ne kadi ma ustu te kadi ene hula beele ni hay chômage o ɓeydorako te so chômage o ɓeydima ko ustata ko bawal yimɓeɓe woni pouvoir d'achat mumen so usti bawal mumen noon alay sago peut être bon hankadi ɗon yimɓeɓe kullo jogo kuuli huuɗi sikke ma peut être ma wo jogo instabilité sociale ɗum noon alay sago guila e law kamɓe ardiɓe hande leydi ndi tawde FMI kam yaltinaniɓe ɗum ɗo ene wayno rokkiɓe cuusal seeɗa kamɓe ɗe maɓe mbi hankadi bon balle min jogoɗen ni yurmede amen saabu komin jiiɗi wadde ko min mbawa ɗum wadde gaga komin tawi ɗo ko donc noon tawde FMI yaltini ɗum feññini ɗum minenne min mbawata wiide on tan ko dokke min yurmede seeɗa kadi dokkol min ladial. Mamadou Ndiaye mi yettima sanne a jarama. A jarama timmi no fewi machallah mi salmini bandiraɓe.